الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد. بندرا بجول بتدبي on calminama on jurama on mantama en garte darsu men ko faate njulu wama adraka ma njulu. E darsu men bendudo en kaalino jokli njulu ha jettiden duwa mo ganduda caggal nde kabbirda ada wawi duwade dum subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk. O do duwa mbi ene yida caggal dum biya a'udhu billahi minash shaitanir rajim mbiden ene sella biya bismillahir rahmanir rahim nyumboda ene sella njanga al-fatiha ko farilla wonande eliman e julnowo hoore mum ɓaawo juulowo caggal eliman al-fatiha wona farilla ɗo makko ɗo. dokken dalilu an ɓaawo aɗa julda eliman an ati jama tawɗa eliman ene nangue koppi sa yettima a nangue koppi a dañi subhana rabbiyal azim lawol gotol walla laabi tati a dañi darde te a jangani fatiha ɗum fitti ko on ɗon ɓaawo ala ko defani ɗum waɗi ɓaawo sujjata sahwa hay so yejjiri ko iliman defi hunde mum fof. ɗum wonniraɗo wi ju'ila al imamu li yutamma bi. ɗum waɗi iliman a fotani arditani ɗum sa arditima iliman julma sellani a fotani farde mum ene aña a fotani dadde iliman ɗum kadi ene harmi. nelaɗo wi ɓen ɗon ɓamtoɓe koye mumen gila eliman sowa ɓamtude koye ɓe kulani haade koye mabɓe mbahlitede mbatte koye bamɗi hoore mbabba noon moƴƴani bandiraɓe seeɗa. ɗum noon hoto ardira eliman hoto fote eliman so eliman allahu akbar haw gayna mbiya allahu akbar. ɗum waɗi woni hewɓe ene juuma e juulo so eliman wi gayril maghdubi alayhim wala dallin ɓe mbiya amin taw eliman sowa wiide amin ɗum ɗo sellata. nelaɗo sallah sallam o wi so amin mon fotte amin malaikaji on jaafama. ɗum non a fadata ha eliman wiya amin nde puɗɗa wiide amin. mbiɗen nelaɗo jangirtuno ko fatiha alhamdulillahi rabbil alamin o darto arrahmani rrahim o taƴatno aaji noon yummen ummu salama wi wonano heeɓe jaljal mbaɗata terma tan janga ko yawi bandiraɓe sehilaɓe. en kaalino kadi duwaw nangude koppi subhana rabbiyal azim. Sheikh Albani wi sa ɓeydi wa bihamdi on ɗon hadis ene selli. on ɗon hadis subhana rabbiyal azim wa bihamdi Sheikh Albani wi ne selli. sa sujji mbiya subhana rabbiyal ala wa bihamdi mbiyano laabi tati caggal ɗum aɗa wawi duwade ko jiɗɗa foof. ɓuuri moƴƴude duwa fo noon ko duwoji garda e Qur'an e duwoji sunna. sa wawa sernaɓe mbi ene sella hay sa duumi e ɗemgal ma mbeɗa firlito sernaɓe mbi ne sella. en mbino ɗo julɗa darɗe ɗiɗɗo mbaɗa tahiyat gadiɗo en kaalinom kono enen pirlito sabu firlitade ene adda rende bandiraɓe sehilaɓe. attahiyat lillah azzakiyat lillah الطيبات صلوات لله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. جوني نون درنde wattinine nde darnde men wattinine wona tisubar wona takkosan wona nafila kala ko wawi wonde fof a ɓeydata hen salatul ibrahimia. on holno sifori biya allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ساولا ما تشغل دو دا كو جيدا فو اينام هاي فارما جل سلام بيا سامبا جل هورياو نولرد دو دا kala ko jidda duwade kono non wontano haalani so mi dañi wutte Dubai so mi dañi wutte diftugo nan ara yo mi dañ ko piimi ɗum ɗo sellata e juulu bandiraɓe sehilaɓe enam caggal mbiya assalamu aleykum wa rahmatullahi ñaamu assalamu aleykum wa rahmatullahi nano ɗon noon mbiya astaghfirullah laabi tati mbiya allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya zal jalal wal ikram. sen guuri ha jangol ha nde darsu goɗɗo jokken wirduji caggal juulo ayatal kursi ko nandi hen aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi wa lakum fastaghfiruhu ghafurur rahim.